تقربوا وتملد قوتنا وينامد سوى الله رنتين تري كورا الله يا أحمد كوني دمون دوك موجد الله نودر قلب دوكاد سر عالم جلبانك محمد ina moƴƴi hay sinno ko seeɗo يمرار الله وحمد أنك يقول الله وندين يند رسول تقول من تبنت علي أحمدا من قال غير وتقال ما hono no adurino waɗede e maali ñiɓgol e nder nokku goto e dumunno goto taƴanede balɗe gila 1963 nde Daka ñiɓata fewde hande hikka kadi ma Daka uddit waɗana wayanno caggal hitande nde ñaw coronavirus haɗi ɗum laatade nde ɗo lunde dewal Allah ma jokku kadi hakke balɗe 10 dewal Allah labtugal kono holto ɗum ɗo en kalino Medina Gounass Kolda nde société koye 1935 e on saha hewana sikkunoɓe on tumo ma doole mum tolno ɗo tolni hande ɗo ko oɗo nokku jaɓɓoto e kala hitande dental alliyankewal inniragal Daka ngal dental ina gasa taw wona Medina Gounass fuɗɗa kono ko ɗon heɓi sembe mum ko ɗon heɓi wune mum ɗon watti jaɓɓade temedde ujunnaji julɓe waynotoɓe jokli windere nde e mbaɗi huttidin Daka gila hanke koyɗe gila hanke dabaji bamɗi e pucci gila hanki e weloji ha yettima hande werlaji e abiyoŋaji Daka mo kalten o noon tarikh mum so eɗen kala ɗum en ƴettoyto no woɗɗi nam Daka e maale hande ne waɗirta ni ko ceerno Alhaji Siraji Mouhamadou Saydou Ba waɗi ɗo kono ina gasa taw maale puɗɗugol mum fuɗɗima ɗo woɗɗi saabu won nawtuɓe ɗum gila 1908 e on saaha ko ceerno Alhaji Ali Thiam adduno on ɗon fanno dewal Allah nde ceerno Alhaji Ali Thiam ummi Guinée Bissau ari koto wiyete Casamance o feewi wuro ene wiye Jangi o tawi ɗon ceerno Aliou Jangi nde ummi ɗon o sosi Madina Alhaji ko e ngon wuro ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba no mbiɗon ɗen tawnomo ko ɗon kadi o yingal ɗo fanno dewal Allah timmugal caggal Daka Soɓɓol 1927 nde o yi ɗum muygal ɗo dewal Allah naatimo no feewi mi mbiruno nden o felliti ruttade Fouta wayno yaade serreɓe makko o arta o ɓatto ceerno Alhaji Ali Thiam nde o artoyi e 1928 e wonde ceerno ha wirni 1935 ko nden o ummi ɗon o sosoye Madina Gounass en kaali ɗum e windande men ɓennude ɓe kono ko e 1942 hitande ujunere temedde jeenayyi capannayyi e ɗiɗi ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba fuɗɗi wadde Daka Madina Gounass mo gurɗen hande o e on saaha Daka waɗeteno ko e nokkuji certuɗi te waɗeteno tan koye saaha ndungu ma mbiya ko lulde dewal Allah nam kono yaadude e golle e ndema manam ko yaade remde gollade guese ngam wurde e warñede mum kono sahaji foftere fof ko yaltirde defte diine ko wasiyade ko wadde wirduji ko wadde zikruji kono kadi ko jangude alquranil karim jemum ina cuuri en jikkuji mum ina famni en gondego Allah ya Ahmada e 1942 nde o arti Makkatal Mukarram ko nden o waɗi pottital Daka gadanal nden hitande ɗum wanno koto wiyete Aynu Maadi ko ɗon Daka yubɓe e 1943 ko nokku biteɗo Giwona jaɓɓi Daka hakke lewru ɗum waɗama ɗon ha 1947 sabu ɗanle l'islam Daka waɗaka ɗen ɗanle l'islam en kaari ɗum tuggi 1944 to Gambie tan ha 1947 nde rutoto Madina Alhaji ko 1948 Daka ɓamti e tawtorede lawol gadunol ceerno Ahmadou Baro 1951
daka waɗa to wiyete neema e 1960 ko fas yontono ko ɗon kadi daka o fuɗɗi ñibde e kala hitande manam tugge 1960 e ɗaɓɓade sernaɓe futankoɓe yinnoɓe wadde ɗum pottital alliyankewal dumotogal e kala hitande taƴantegal balɗe koye 1960 ɗum fuɗɗi kono ñibde ɗum ɗo gotel ina gasa taw fuɗɗi ko 1963 e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e goo 1961 koto wiyete bustan daka waɗano ko ngol kadi woni gadanol ngol tanum cheikhna cheikh ahmed tidiane sharif woni gadanol mum tawtere tuggi 1962 ha 1964 daka waɗa koye nokku goto woni fatu e 1963 fewde hande daka o ñiiɓe e nokku goto ɗo waɗate hande ɗo westande kiloji sappo madina gounas 1962 daka waɗa e nokku biyeteɗo fatu ina gasa taw wona lawol gotol waɗi ɗo kono kam e 1963 fewde hande daka o ñiiɓi e nokku goto ɗo waɗate hande ɗo westande kiloji sappo banggue funnage madina gounas e 1964 e on nokku kono ko caggal cangol gongol ɗo ngol wonande anduɓe madina gounas walla anduɓe nokku daka o e 1965 ko funnage cangol ngol waɗa e tawtorede lawol gadunol ceerno boyinaji ceerno mouhamadou saydou ba ardima ngal ɗo dental e kala hitande ha nde ruttoto e joomi e lewru juin 1980 toppop tuggi nden kadi fewde ngeɗo ñallugi ceerno alhaji amadou tidiane ba ko kam ardi dental ngal e dow ɓeydare kala hitande kono fawade e ngol diidol ngol diidno ceerno alhaji mouhamadou saydou ba fawade e farillaji kañum e sunna rasulu sallllahu alayhi wa sallam ngal ɗo pottital noon ko pottital dewal allah mehal ko fof hawritta worɓe mewɓe e nder ladde taw ɓeɗo worɓe ko kañumen mbaɗanto koye men dendagal gueɗe gurdam men ɗum ina gasa hayso en dartima ɗon eɗen poti andude ɗum ko jangguinde rendo ngo worɓe ɓe nde pamanta rewɓe ɓe musalum men e caɗele men e nder galleji to banggue gongal ɗum ko gueɗal gueɗal ɗimmal ngal kadi kala ko ina sohlina innama aade ina wawi woɗɗitede neɗɗo o woɗɗitono ɗum anda gurdam ina wawi wodde taw wona tan e belemmaji fittaɗum e kala ko ganduɗa ko ina waɗa hakkille ne innama aade e aduna ko ɗum saabi aroɓe e ngal ɗo dental jogui ko fannuji dewal Allah ko waɗate hen e wirduji ina keewi ko waɗate hen e salatul fatiha hakke 12 ujunere wonande bawɗo ko heewi ko hay ujunnaje 3 doofelo baɗona ammo mo wawa ɗum ɓe ɗum ɗo jomum taƴana yanti hen e silkude alquranil karim yanti hen e zicrude kono kadi tawtorede dendagal juuluji dental balɗe 10 timmude taw a taƴodirani ɗum ɗo koye sarɗiji ɗi jeeya yanti hen kala ko waɗate to banggue gurdam e masala ha gurdam ɗo inɗe mum so kume mum e ko abbiti hen foof kadi ko toon waɗate dokkirgol wirduji ko toon waɗa hitande foof ko ujunnaji yimɓe dokkirte fawade sarɗiji kalateɗe kala ñalaw ɗum ɗo ko maale dental jeeygal hande e dental l'islam ɓurɗe senade e nder windere nde foof dental ngal watti notade hande hay safal ɓe ganduɗa ɓe ko yeddunoɓe ɗeɗo gueɗe sunniyankoje mbatti arde ɓe hen ummotoɓe ha to makkatal mokarramo ina gara tawtorede ɗum ɓe hen ummotoɓe e nder leyɗele goɗɗe ina gara ngal ɗo dental hikka kadi ina daɗɗa e luutede goto e darinoɓe to banggue juɓɓingol mum woni alhaji abdoul aziz ba yo yurmede allah woɗema yurmede heewiɗo konnoɗen fayaboji ceerno mouhammada jettoje ngoɗani takkoma on woni ceniɗo ne suptima wanma habibu ne walluma eko dokkeɗa sabi ahmada